Teren futa lillahi hajetoɗen to seren ɓe holaɓe ɓur'e gunas. Teren futa lillahi hajetoɗen to seren ɓe holaɓe ɓur'e gunas. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV kañum e Yellow TV min calmini on inde min mani on jettoɗe sadi gonduɗe nede netade eɗen ɗo e nder Daka mo Madina Gounass tawi ko édition 2025 eɗen ɗo kadi e nder Daka mo wuro men Nguy hande ko kamɓe jilliɗen e jillumen Daka gam yewtidde mabɓe gurnameje Daka mo Madina Gounass kono kadi e gurdam Daka mabɓe kamɓe koye mabɓe holno ɓe goni ɗo gonka mabɓe e kala ɗum noon en dokkat goto e mabɓe o salmina bandiraɓe o to e on saaha mbawen namdade alhaali Daka mo Nguy bisimilla musidɗo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Caggal yettude Allah e julde nelaɗo Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam barke ɓuranil azim e Jan radiyallahu taala anhu barke du jignaɓe meɗen e seramɓe meɗen min calmini on min juurima on min ñaguima on du'aw min neldi on kadi du'aw ɗum kadi bisimilla moɗon kadi e nokku he nokku kadi ko nokku mon enen fof kadi dondi nokku o bisimilla mon min mbiɗen ko Mamadou Mamoudou Kébé ɓiba Mamadou Sambour to Nguy. Mamoudou Kébé min gari ɗo e Daka mo Nguy min tawi on ɗo min tawri on no min tawri on ni onon kala oɗon goni ɗo mbeɗa wawi lasli oɗo Daka mbeɗa ko ɗo gadin ɗon wonde walla ala wonɓe ndin ɗon Daka caggal ɗum cirtuɗon walla ala guila Daka ɓamɗon awarde Daka tan ko ɗo dakorɗon. Eyyi caggal yettude Allah e nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam e Daka kon wayno min ɓooyi arde Daka surtout banggue jignaɓe ɓe jignaɓe ɓe gadino ɗo e Daka he kañumen kadi ɓooyi kadi arde ɗo caggal ɗum kadi minen sukaɓe ɓe kadi Allah newnani min kadi minen min batti arde e Daka on kadi ko Daka kadi ɓooyɗo hay si noon ɗumin gonno banggueji goɗɗi kam wonde o saaha ɗo Allah ñimni min kadi ko ɗo Allah waɗi min eyyi ɗo Allah ñimni min kadi ko ɗo Allah waɗi min minen e jignaɓe wonɓe ɗo ɓe kamɓe jignaɓe amen mawɓe ɓe gardanno ɗo ɓen han kadi mataw han kadi hortare heeɓi ɗumen e kan natti arde kono hande kadi kamɓe gonɗo mawɓe amen kamɓe ɓeɗo ɓe jiiɗa amen gonde ɗo kamɓe goni hande mawɓe amen e dental he kiddi ko fof kadi ko sukaɓe eyyi kamɓe fof kadi ko guynaɓe meeɓe goɗɗo kadi jillani hen eyyi inchallahu taala. Banggue gurdam holno gurduɗon ɗo ɓuuri ala caɗele walla. Eyyi yettere Allah e nelaɗo muɗum nde onno gueɗe baɗe ni ko gueɗe Allah ko Allah kadi jogitani hen hoore muɗum e wona hunde nde ganduɗa kadi aɗa fewjana ala saaha so yonti tan joom gueɗal o kan ƴettata gueɗal ngal jogitono ɗum hoore mum ɗum tagi gueɗe ɗe foof ɗe newoto hay hunde kadi ala ko sattata hen guila ko ñamete guila ko yarete ha no wonirte ha e gonka ka foof so haala Allah hay caɗele gore kadi min dañani hen Allah newnani min foof machallah ko ñamete e ko yarete guila so ɓesguji goɗɗi caggal leydi ɗi goto foof kala mo Allah ko Allah wawni ɗum en waɗi hen junggo mum ha e wuuro ngo ha e bandiraɓe foof goto foof waɗi hen junggo muɗum fodde ko hattani ko eyyi machallah on banggue hay caɗele gore kadi min ngala hen. Seydi Kébé a jarama so tawi min jinno ko gartana min e gonka Daka Madina Gounass holno jiruɗa ɗum tant que garowo Daka ganduɗo Daka kadi ganduɗo humpito ko woni moƴƴereji gonɗi e Daka ɗi wonande ɓe garani ɓe mbawa naftorade ɗum. Eyyi caggal yettude Allah e nelaɗo mum Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam ko kala ɗo ko mi anda kam min so tawi mboɗo wawi jabade konngol ma ngol par ce que oɗo Daka nde o sosande minen to koye men taw min jibinaka kono so tawi guila nde o sosande ha hande ɗo jettiɗen ɗo wawi wonde duuɓi capanɗe jeeɗiɗi walla capanɗe jeeɗiɗi pawɗi guila nden ha no fuɗɗori noon ha yettima ɗo yetti hande ɗo won gueɗe nani hen neɗɗo wawa huccidde neɗɗo omo haalan ɗum ala ko neɗɗo o arata ɗo yiyan hoore makko so ari o yini hoore makko hunde ɗo goɗɗo wawa haalandemo ndeno hunde nde jiɗɗa hunde nde jeyɗa hunde nde gonɗa hunde nde goɗɗa so tawi aɗa haala hen tan mbiyeɗa ko jinngol kalduɗa eyyi won gueɗe nani hen ko neɗɗo arata no yiyan hoore makko so yini hoore makko yi ko jiiɗa ko kanko hoore makko o yiɗano hoore makko nangano hoore makko taw wonano haalanimo eyyi kono ɗo kam sifa oɗo sifiɗo ɗo ko neɗɗo kam ko famde haqqille ko foof so tawi yiɗu kam o andi kam ko dokkal Allah kadi keerigal kadi ko Allah kadi waɗi wona neɗɗo waɗi par ce que sa ƴeewi julɓe jeeɓaɗe rentuɓe ɓe foof hay goto noddaka yimɓe ɓe tan Allah soggi ɗumen addi ɗumen e welede mabɓe e yidde mabɓe Allah addiriɓe ɗo kadi ko jiiɗen ɗo ko moƴƴere tan jiiɗen ɗo moƴƴere e ɓamtare e dañale foof nan ɗo ala fof ko ala ɗo eyyi machallah. Hande so tawi aɗa artani en e an jiiɗa e ko tiskiɗa e Daka ko ɓuuri weldema hen ko holɗum. Eyyi min ko ɓuuri weldeme e Daka he foof sa ƴeewi joni neɗɗo banggue Allah ko haalata ko wiyata ko wayno halwa ko
suufiyankoɓe men nden ɓennuɓe so tawi joomum hankadi yiɗi woɗɗade geɗe kewɗe ken haɗa ɗum rewde Allah fayata ko laddi wona toon lewru wona toon hitande wona toon lebbi woni suufiyankagal taw joomum so woni toon dendangal kala ko ñamata e ko yarata joomum hebla nawara hay hunde guitinta ɗum toon caggal Allah nelaɗum kañum tan goto wonata toon rewa toon Allah ko yiɗi rew toon ko wona toon ko yiɗi wonde toon ko ha haaju nawna ɗum toon o gasa ɗum woni hono ɗum ɗo ɗum tagi ɗo ko pittali neheteɗo ngal ɗo dental polngal ni fof no ngal fotiri ala fof ɗo jiita hen neɗɗo ene wadda e neɗɗo walla neɗɗo dugda neɗɗo walla neɗɗo ene findira e neɗɗo a yaɓɓat neɗɗo an jaɓɓuɗomo kanko jaɓɓaɗo wima ya yaafo e jaɓɓa neɗɗo an jaɓɓuɗomo kanko fof an fof no wiɗomo yaafo kono kanko wiyanma yaafo eyyi banggue needi ndi banggue deejere nde banggue kadi jokkere enɗam nde won yimɓe nanɗoɓe ganduɗa ɓe gurduɗa fodde duuɓi 30 walla duuɓi 20 aɗa serta neɗɗo aɗa ronki yiidemo ndewa yaɗɗode ha pottodiron ɗo ɗum fof ene yiite ɗo nanɗo eyyi ɗum ɗo ndeke ɗo ko nafoore mere woni ɗo ko dañal ɓolal woni ɗo kadi ko ɓamtare mere minen kam min jiiɗo fodde kam ko min battumi arde Dakar ko 2003 min battumi arde so wona ko gomi caggal leydi komi ala ɗo ko kono denna tugui ñalawma mo gartumi ha ɗo kaldiren kalede Dakar o yonti mboɗo selli mboɗo ɗo gila premier mo garatmi eyyi ko noon tan gueɗe ɗe mbayi konngol ma cakkiringol e erama barka eyyi konngol am cakkiringol ko ardi foof eɗen jetta Allah e nelaɗo muɗum emin jetta kadi jignaɓe amen wonɓe sababu ɗum ɗo ha minen koye amen min gari kadi min tawi ɗum min mbawi yantude hen kamɓe ɓeɗo jignaɓe juuɗiɓe par ce que tagal Allah nelaɗum kala ko daña kala hanke goto amen hande ko wawi hande dañƴi ɗo ko kamɓe par ce que min gara min tawi eɓe daari eɓe goni ɗum minen koye amen kadi min gabbiri mabɓe ɗum kadi ɓe gari kadi ɓe tawti min hen eyyi ɗum noon min mbaɗami erago tan hande oɗo hande jogui tinnare ko minen sukaɓe kamɓe kam koɓe keɓanoɓe keeɓi koɓe dañanoɓe dañi ko Allah rokkanoɓe fof kadi rokki ɓe gayni minen noon hande ko minen gaare ngal hande damal min basitomi hooram mboɗo wasito sukaɓe minen fof yomin tinno min mbasa nanguirde ɗum cakan goto fof doole muɗum e darde mum kala ɗo tolniɗa ko mbawɗa e ko kattanɗa banggue mo keɗɗa o mbaɗa goto fof kadi banggue mo hiide o kadi waɗa enen fof ballodiren hen ha mbawen dañden anniyaji men ɗi jiɗɗen ɗi par ce que ɗo arɓe ɗo minen arɓe ɗo ɓe e wonɓe wuuroɓe minen fof komin goto minen arɓe ɗo ɓe min lumti koɓe garani ɓe kadi hay goto amen arani ɗo inde muɗum min gari ɗo ko inde wuuro ngo dendagal kala ɓiɗɗo guynajo wonɓe wuuro wonɓe e ladde kañumen fof anniyaji mumen min gaddi ɗo kala ko min mbawi dañƴi ɗo ko heewi e ko famɗi hen mabɓe ndendi ɗum min ñaagui Allah kadi ɗum woni anniyaji men kadi ɗum min piiɗu e ɗum ne ñagude Allah kala rewa ɗo Allah hewde famɗude yo Allah jaɓan en e barke Qouranul Azim kadi kanko gonɗo sababu nelɗon ɗo o holli min hoore makko seftumi kadi koye makko koye amen o jeeya kadi minen emin goƴƴimo omo tini min eyyi par ce que Dakar nguy somin jooɗima ha ɗeɗo gueɗe o addi ɗum e nder amen o andini min hoore makko kanko ne o yejjirani min koko nder hen o jeeya ɗum noon ko Allah jogui jobdi onon e mabɓe foof mi ñagono Allah yo Allah juutno guureji moon ha juuta Allah kadi ɓoyno kadi peele jokkere enɗam ɓoyen kadi arde kadi oɗon tawa min ɗo kadi ɓeyda kadi golle ɗe nawra ɗum kadi yeeso ya barke haaƴa kadi perguitte ya barke Qouranul Azim ɗum ɗon woni jinnomi haalde hen eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ay ko yiɗi foof caggal yettude Allah junnaɗo sallallahu alaihi wasallam e ko yettude sukaɓeɓe e tinnare nde ɓe tinni nde mawɓe no mbawno fewjude ko mumen gasa ɓe ngara ɓe mbiya ala ɓe ngala e ko mawɓe mbanno ko kono caggal Allah nelaɗo muɗum wonɗo mawɗo amen ko Ibra Abdoulaye Kébé e Mamadou Samba Diop e min Mamadou Demba Kébé e Ousmane Daoud Kébé tuggi komin gaɗo e Dakar o ko ala caɗele min jimmine mawɓe hay ɗo tawɗa min jooɗi ɗo fof ɗo tawata min ñamde ɗo tawata min yadde ɗo tawata min hay sa yaɗ ƴetta siwa looto goto maɓe ƴettaɗat ɗum andi kono ko ñaganade ɓe Allah koɓe mbawi hikka ko mo wuuri Allah hokkuɓe wawde ko ɓuuri ɗum e kala mawɗo garɗo ɗo eɓe teddini ɗum ɓe ɓooyi wadde hay fitino goto ay tawɗa yimɓe fof on jewta kono ko ñaganade ɓe Allah tan yo Allah ɓeyduɓe ɓeyda ɓiɓɓe juuɗe fof Allah yarne kadi Dakar o kamɓe ɓeɗo ɓe suwaɓe jooɗi ɓe Harouna Kébé ne waɓe noon hande caggal Allah nelaɗum kamɓe Daoud ɓe en kamɓe jogui organisation fof kamɓe jogui minen mawɓe kay ko gaare tan wona noon tan ko beeli kewɗi poyon jama ɗum ko ñaganade ɓe Allah yo juut e mawɓe ɓeɗo kadi wonɓe yeeso ɓe jagada ɗumen Allah kañumen yo Allah jundu balɗe mumen moƴƴina battane mumen e par ce que mawɗo wona Allah kono ko seydi Allah sa yi kadi hunde juuti tan ko gonga to gonga Allah winta noon eyyi
so ɗum yawti yettude kadi équipe moɗon piindi Fouta yettude Abou Samba Diop de sababu haari ɗo équipe ɓe liggottoon ɗon ɓe fof eyyi min jetta Allah min jetta on oɗon mbawnade Dakar taw on garani ɗo hunde fof noon kala mo yettani sababu yettata Allah sababu baɗɗo ha ngar ɗum ɗo no suko wirni so jeehi Abou min calminamo min dara jam makko min jiimo kanko e yimɓe makko arnoɓe ɓe fof min jettaɓe min jettamo min jetta onon arɓe jogiiɓe softene yiilade ha jiituɗon ni dendagal ngol fof Dakar wonɓe ɗo e wonɓe Fouta fof ne jetta Allah ne jetta on e Allah jarama noon on jarama e ɗum tan woni ko jinnomi haalde hen e nokku o ko nokku men enen fof ko mawɗum noon bandiraɓe ene ɗo kamɓe fof kawri ɗo kanko gonɗo sababu o noon min jetta Allah kadi min jettanamo Allah no min ñaagomo moƴƴere foddeji fof omo waɗa noon ñaaguete e Allah ko yallo juuɗe baɗɗe tan yo Allah suur yo Allah reen yo Allah uddiɗi ya ilahi seydillah wurama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal yettude Allah e juulde e nelaɗo alai sallam min mbiya on Allah jarama on jarama kanko gonɗo sababu ni on gaynowo min mbiyamo Allah jarama o jarama yo Allah yoɓmo moƴƴere yo Allah juutnu gurdam ɗam ɓeyda arsugue o ha yaaja min jii darde makko so ɗum ɓenni ko sukaɓe kalɗon ɓe min ñaagui Allah sukaɓe ɓe yo Allah waɗe mabɓe barke yaaña arsugue aji mabɓe ha yaaja Dakar nguy ko hunde min jinno gila ko ɓooyi min dañani ko joni Allah haaji oɗo Dakar hikka waɗi Dakaji 37 Dakar manque goto so mi yehino on 39 walla no hikka Dakar ko ɓammi arde ɗo ko jimɗo tan ko jaam nde wonde oɗo ceerno dokka ngal Allah dokka koko yimɓe fof padi heddi mumen ɗum kam ala guuli min jetti Allah kadi ko Allah hawrdini min e jamanu makko min janta makko min jetti ɗum Allah min jetti Allah kadi ko rokki min gueɗal ha sukaɓe men mbawi darade nder darde hande hayso min maayi ɓerɗam min ɓuuɓi sabu sukaɓe ɓe darde mabɓe min ñagal soɓe Allah ko yo Allah ɓeydanɓe kawral e nandiral e bawal arsugaji yo Allah ɓeydu kawral e nandiral e bawal yo Allah yañi arsugaji ha yaaji burgo noko foti sukaɓe rewɓe worɓe fof yo Allah waɗ mabɓe barke ko ɗum min ñaago Allah ya barke Dakar barka Mansour sallam yo Allah yañi arsugaji nde won neɗɗo ala arsugue ala ko wawi wadde so min duwaɗi sukaɓe ko ɓesguji amen ko koye amen min duwaɗi sabu dañiɓe ko minen ɓe mbaɗanta Allah jarama ɓe jarama ko heddi ko tinnade tan e diine mum rewde Allah jokkude enɗam Allah jarama on jarama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ɗum noon Allah jarama on jarama ko ɗum min garno ƴettande on ɗo e Dakar mo nguy en jewtide mawɓe ɓe kaali noɓe jeeri Dakar o ɓe kaali kadi noɓe gurdi ɗo ɓe kaali kadi jokkere endam gonɗe hakkude mabɓe kamɓe e koye mabɓe ɓesguji mabɓe ɓiɓɓe mabɓe e sukaɓe mabɓe no jogoriɓe ɗo kamɓe mawɓe ɗum ko yettere Allah kadi Dakaji ɗi kala ɗo jaaɗa dande ko wotere ko jokkere endam ko muñodiral ko moƴƴodiral ko gondigal ko wadde foof ɗum noon eɗen mbiya tan bandiraɓe yo Allah hokku en tawtorede Dakar mo wuuri tawi enen foof eɗen ɓeydi e diine men gusaki mawɗo kadi haali haala mbaɗka fayida wonno sa ala arsugue hay hunde a watta yo Allah uddit arsugue aji yaña ɗum hokka en mbawkaji ɓooyen arde gollanade Dakar o nde wonno ko ɗum ɓeydare men nde wonno koko jeyɗa kala ko mbaɗɗa hen ko an tan yirata ɗum noon haja assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh to caméra to ko Djiby Dieng wonno toon ga e haalirde nde ko Issa Amadou Diop ɗum noon keɗoto jeeɓoton ko Yello TV ene wonde Pindi TV ɗum noon ɗo jokke golle jaam to jaam ga jaam ɗo hakkude Allah waɗanen jaam Teren Fouta lillahi ha jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓuur e gunas Teren Fouta lillahi ha jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓuur e gunas